Inchallahu, musidɓe julɓe, hannde ko yewteten ɗo ko fii yankinaare. Ko ya wonu aaden simple jo. Ta wonu aaden mantotooɗo. Haray non o yankinaare ko yewteten, haala kan no fanɗi, kono maana on no ɗuuɗi. Haray buy naati hiite, ko sabu jogagol ko ko yewteten ɗo hannde. Buy kadi naati aljanna, ko sabu ko ko yewteten ɗo hannde. Sen ndaari ka Alqur'aana, Alqur'aana on jonni e misalji buy. Sunna Nulaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam kadi jonni e misalji buy. Misal mo Allah okki neema, woni ko jawdi, woni ko ɓeynguure, woni ko kaydi, woni ko cuuɗi, woni ko sonnaaɓe, ɓe mawnintini e hoore Allah, ɓe mawnintini hoore ɓe Allah tagi ɓen kadi. Ɗum woni sababu ɓe naati hiite. Fi tarafi thani kadi, woɓɓe goo kañum kadi Allah okki ɓe piiji ɗin fop, ɓe hilti, ɓe ndaari, ɓe tawi ko goɗɗo jonni ɓe, wonaa e wakkilaare maɓɓe. Ɓe yankinanii Allah, ɓe yankinanii kadi ɓe Allah tagi ɓen, ko ɗum woni yimɓe ɓen. Ɗum ɗon kadi woni sabu ɓe naati aljanna. Haray hannde mawnintinaare no ɗuuɗi, no ɗuuɗi fasonji. Marɗo jawdi, marɗo ganndal, marɗo sonnaaɓe, marɗo kaydi, marɗo nationalité, marɗo golle. Sa fotti e mo alaa golle, ko honno ndaarirtaa mo? Sa fotti e mo alaa kaydi, ko honno ndaarirtaa mo? Sa fotti e mo janngaa, ko honno ndaarirtaa mo? Sa fotti e mo labaaka, ko honno ndaarirtaa mo? Ko ɗum waɗi Nulaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam, ɓe yeeti en hadiisa selluɗo, ɓe maaki naatoytaa aljanna jogiiɗo mithqala dharratin min kibr. Wal kibru aksu tawaadu. Goɗɗo si tawi woni wonaa mo yankinaare, haray ko honɗum innata mo? Ko mawnintiniiɗo. Donc, e anndi anngal yankinaare nden ko ɗum rimata mawnintinaare. Haray hiɗen yewta ɗo, en, haray mawdu'u men on ko innetee ko at-tawaadu fi daw'il kitaabi wa sunna. At-tawaadu fi daw'il kitaabi wa sunna. Hiɗen fuɗɗa, haray ko toɓɓere aranere nden non, ko ɗum yewteten fii mun ɗo hannde. Toɓɓere ɗiɗaɓere nden ko yeetagol en ko honɗum woni yankinaare, e nooneeji yankinaare, e sartiiji yankinaare, kañum ma e categoriiji yankinaare. Ko ɗum woni darajaaji yankinaare. Toɓɓere sakkitoro nden yewten, Nulaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam e sahaabaaɓe makko ɓen, e taabi'iina wa taabi taabi'iin, e jokkuɓe mo kadi haa ka wonɗen ɗo, ko honno ɓe yankinori. Haray ko ɗum ɗon, si en ndaarii non hannde, en taway mo suudu mum labaa wo, si goɗɗo arii ndaari suudu maa ndun, tawi a yehi ka goɗɗo, a ndaari a tawi suudu maa ndun no labaa ɓuri suudu makko ndun. Ko honno ndaarirtaa mo? Alhaali maa no moƴƴi ɓuri alhaali makko. Ko honno ndaarirtaa mo? Est-ce que a yankinanike on mo alaa ka waalata on? An hiɗa jonnaa fow, oɗa kañum alaa hay fuy. Ko ndarɗe honɗo ndaarataa mo? Est-ce que a ndaaray mo fii miijanagol mo yo Allah okkor mo sifa ko jogiɗaa kon? Nulaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, "La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi mimma yuhibbu li nafsi." Nulaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki hadiisa selluɗo. Ɓe maaki hay gooto e mon liimaanu mum timmata. Liimaanu hay e gooto e mon timmata si wonaa hiɗanaa musiɗɗo maa piiji ɗi hiɗanɗaa ɗin hoore maa. Ko hombo woni hiɗanaa hoore mum moƴƴere? Hombo woni hiɗanaa hoore mum moƴƴere? On ɗon alaa. Haray, si en ndaarii kadi otowal ngal jogiɗaa ngal, hingal kuta miliyonji. Seppoowo, ko honno wonɗaa mo ndaarirde? Maa ɗum heɓaali mo en jogagol otowal, ko honno wonɗaa mo ndaarirde? Si tawi woni hiɗa teddini mo, alhamdulillah. Sa hayfinii mo, parce que Allah no jullu ma ɓural ngal o jonnaama, a naati e ko innetee al-kibr, mawnintinaare. Haray non ko ko innetee mawnintinaare, ko huunde ronaande non, wonaa huunde heyre. Ko honto fuɗɗi? Iblis, ado baaba Adama tageede. Iblis ko kanko fuɗɗi ko ko inneten mawnintinaare. Mawnintinaare makko nden fiyo ɗum o mawnintini, o inni wo kanko ko haqqille mo gollitiri. "Khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin." Parce que min koye hiite mi taga, mi sujjana tagaɗo e loope, hiite sunnay loopal. Ko njelo yani e idéologie ko inneten haqqillaji Iblis. Ara ɗo tun Allah jonne fof, jonne kaydi, jonne golle, jonne piiji fof. Goɗɗo hara waɗi ɗo duuɓi 10 no yangade fi kaydi ronku. Ko no sikkata, ko an hiɗa ɓuri kaari. Ma an ɗa weldi Allah ɓuri kaari. Na de toranagol mo ala on yo Allah okkor mo. Wona ɗum ko hoynugol ɓe Allah inni ɓen ko jeyaɓe mum. En inni wondema haygoye bonnuɓe ɓen. Allah ko ɗum inni ɓe, "Ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim, la taqnatu min rahmatillah." Ko onon yo bonnuɓe, onon yo jiyaɓe am bonnuɓe. Hay ka ɓe bonni ɗon, Allah inni ko jiyaɓe am, ko ɓen wonɗa e tukkade e muɗum. Tukkoɗa e sifa ɓen ɗon, e wirtugol, hoynugol. Fii ko Allah okkorma seeɗani, "Wa ma mata'ul hayati dunya illa qalil." Ngurdam aduna wonali so wona seeɗa, ɗettuɗa on seeɗa ɗon, yaworɗa himɓe Allah ɓen, yaworɗa ko Allah tagi kon. Sen ndaari kañum kadi, woɓɓe kadi jombino. Gerino he jiidoro haa ronki. Yehino waɗi visitaaji haa ronki. Visitaaji maɓɓe ɗin fof yalti, wonde maɓɓe wawata jibinde. Worɓe ɓe ɓen kañum kadi, worɓe kadi no woodi ɓe Allah okkoraali ɓiɗɗo. Sonna ɓen kañum kadi no woodi ɓe Allah okkoraali ɓiɗɗo. An Allah okkorma ɓiɓɓe. Allah okkorma ɓeyguli. Allah okkorma kaydi peeji ɗin fof. Honno wonɗa e ndaarirde ɓe ɓe tawi Allah okkoraali ɓiɓɓe? Woni ko sonnaaɓe, woni ko worɓe. Est-ce que a hoynay ɓe woni inna kaari no maayira, ma kaari nde nawnaare ɗo no nangi ɗum, ko ɗum, ko ɗum? Allah non inni, "Wala tajassasu." Haray Nulaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki hadisa selluɗo, "Man satara musliman, satarahu Allah." Sa surri julɗo, Allah surrete. Joni noon si goɗɗo no mari nawnaare, si ɗen jooɗi, est-ce que hina wowlugol fi nde nawnaare? A wirtimo. A yankinaaki. Par ce que Allah an okkorima moƴƴere, nde moƴƴere ɗon, a ɗetti nde moƴƴere ɗon fi yaworagol goɗɗo mo Allah tagi. A yankinanaaki Allahu subhanahu wa ta'ala. Sen ndaari kañum kadi, woɓɓe kadi Allah no arsike ɓe gandal. Est-ce que ngal gandal ma ko ko mantoranoɗa himɓe? A anda ngal gandal ngal jogiɗa yawmal qiyama. Ko imma sa jokki ko ngal wi'i kon, ngal daroyo ngal inna kaari jokkanno, kaari darino fino ka diina yaajira naata aljanna. Si tawi noon woni ko ko jangirɗa ɗo, ko fii ka bayana waɗi wo ya wowlu, ma ka mooɓa wo ya hollu fii an hiɗa jangi, ma ka mooɓa wo ko be tun himɓe ɓen teddine fii hiɗa jangi, haray an kadi a yankinanaaki Allahu subhanahu wa ta'ala. Par ce que Allah subhanahu wa ta'ala ko ɗum o inni, so okki on huunde, ko yon jarnu mo. "La in shakartum, la azidannakum. La in shakartum, la azidannakum." Si o okki on huunde, ko yon jarnu mo. Haray ɗettugol ko Allah okki ɗum kon, yaworo gandal mum ngal, yaworo ɗum ɗon, ɓe Allah arsikaali ɓe ngal gandal, par ce que ɗum ɗo kadi ko arsike. Haray a natori qissata Qarun. Qaruna jonnano jawdi fof. O inni kanko ko e wakkilaare makko. Nde, ndi jawdi ndi mo jogi wona Allah arsike mo. Allah ko on ɗum waɗi mo. Ko mulugol mo kanko e jawdi makko fof. Haray an kañum kadi gandal ngal wonɗa e ɗaɓɓude ngal, ma gandal ngal jogiɗa ngal, ma yeru ko annduɗa kon, sa mantoranike ngal gandal ɗon, ibadillah, jeyaɓe Allah ɓen, woni ko jannguɓe, woni ko ɓe jannga, haray ya annduɗa natori e nde nawnare nde wonɗe wolo ɗo. Nulaaɗo noon sallallahu alayhi wa sallam hiɓe maaki, kala yankiniɗo Allah ɓanta e fi makko. Kala ɓantuɗo fi hoore mum, Allah jippinay mo. Sa ɓanti hoore ma, Allah jippinte. Sa yankinanike subhanahu wa ta'ala, Allah ɓanta e fi ma. Wa kazalika yewteten kañum kadi. Hiɗen mari kañum kadi woɓɓe surtout ka leyɗe ka wonɗe nga. Ɓe Allah okkori ɓural, ɓe ara ga tawa luwaaji ɗin ga, no newnani ɓe fii yo ɓe wallite. Tawata ko kamɓe wona e okkoreede. Kon ko laamuuji ɗin gaa won ma e okkorde. A yawrike ɗum ɗon ɓeyngu ma ka, a yawrike ɗum ɗon moodi ma. Sa yawrike ko laamuuji ɗin gaa woni e jonnude ma kon moodi ma, maa ɗum ɓeyngu ma, anndu an, ɗon kañum kadi a yankinanaaki Allahu subhanahu wa ta'ala. Parce que ko Allah subhanahu wa ta'ala on newnan ma ya aru ga waɗi arsike ma on e junngo keefeero. Hiltoɗaa kañum kadi hoyna moodi ma, ma hoyna ɓeyngu ma fii ɗin ɗon mbuuɗi. A yankinanaaki Allahu subhanahu wa ta'ala. Ko ɓurnoo moƴƴude si ɓe wallitike ma ko ya yankinano ɓeyngu ma. Hollaa mo wondema o arsike ɗo, Allah rewnu mo tun e junngo keefeero o, mais ko ka Allah iwi. Ɓeyngu ma kañum kadi si ko kanko wona e walliteede, o ɓurte respectugol nde tawde arsike mon on ko e junngo ɗon woni e iwrude. Hara wona yawondirgol fii jawdi hoy maaduda, jawdi hoy kontetee koy. Sen ndaari non anngal, ko ko inneten anngal yankinaare, ko ɗum addatana ɗuma. Gereeji buy waɗi ka aduna men ɗo, ko sabu anngal yankinaare. Firawuna ko honɗum woni waɗaali ka aduna ɗo? Ɓe, jannguɓe ɓen non inni, wo sa yankinanaaki yimɓe ɓen, ko non fuɗɗorto, a yankinanaaki oɗo, a yankinanaaki oɗo, a yankinanaaki kaari, si woni ɗon haa a gayni yawaadi fow, yawoɗaa non Allahu subhanahu wa ta'ala. Fii honɗum? Parce que sa yankinanaaki yimɓe ɓen, si woni ɗon seeɗa kadi a yankinattaako Allah. Parce que Allah subhanahu wa ta'ala no yamirma yankinanagol ɓe o tagi ɓen. Surtout non kañum kadi julɓe ɓen. Firawuna, nde o ɗettuno Hébreyɓe ɓen, ko ɗum woni Juif ɓe ɓen, o gollini ɓe, o darnini ɓe ɗi pyramide ji ɗi yiyeten fof Égypte. Ɓay o gayni ɗum non, o gayni hoynude population égyptien on fof, o gayni hoyno. Tawi hannde kadi o hoyni fof lanni. Ko ɗum o inni, "Ana rabbukumul a'la." O gayni hoynugol jama o, o gayni, o dari non o inni, "Ana rabbukumul a'la", o fuɗɗi non hoynude taguɗo mo. Haray ko hoynugol jama on, ko laawol fii hoynoygol Allahu subhanahu wa ta'ala. Ko ɗum waɗi haray ɗen duwa wallindirgol, waɗa hoore ma, ka Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki ɗon, "Kullukum min turab, kullukum min Adama wa Adama min turab." On fof kon gootum, si Allah no okkuma ɓural, woɓɓe kadi okkanooma ɓural, ɓe yankini. En yewtay ɗo jooni sahaabaaɓe Annabi Sulaymana, e ko nandi e muɗum, ko honno ɓe okkiraa, ɓe yankini. Kono enen kala ko okkaɗen, hay si ko gukkunni, hara en fuɗɗike mantagol, hara en fuɗɗike hoynugol, hara en fuɗɗugol mankugol respect. Firawna ko ni lanniri. Heeferɓe ɓen, hay hakkunde heeferɓe ɓen, Hitler nde bewno haa ronki, inni kanko leñol makko ngol, ko ɗum woni leñol ngol inte kon race aryan, leñol makko ngol ko aryan inte, ngol ɗon no ɓuri leƴƴi Europe ɗin ɗo fof jogaade jikku, jogaade lasli. O inni o hoynay hannde kadi kala ko ɗum woni fedde nde tawata nde jeyaaka e race aryan. Ko ɗum addi yo ɓe piiru Europe ɗo, 55 millions maayi. Sabu honɗum? Sabu anngal yankinaare Hitler. Ko fiyonu porto fof mooɓindiri haɓi mo. Ko parce que o jaɓaali yewtideede. O inni kanko, leñol makko ngol ko ɗo de almanɓe ɓen, no jogii sifa mo tawata fof jogaaki on sifa. Anngal yankinanagol. Si tawi mo yankinino, hadis mo yewtuɗen ɗo on, wondema fof ko e mbullaari iwi, en fof ko e gootum, Deuxième Guerre mondiale waɗataano. Kono ko ko naneten ɗon fof, haray ko ngongere addi. Kono a ɗo en naatu ka détail, ɗen duwa anndude ko ndu woni yankinaare. Jannguɓe ɓen inni ko woni yankinaare, ko at-tazalluli wa takhashu. Woɓɓe goo inni ko khudu'an lil haqq, ko jaɓugol goonga. Sa jaɓay goonga, a kontoraama e yankiniiɓe. Kono ɗa newanii jamaa on haa, kono a hiɗaa goonga ka wowletee few. Ko hatta goɗɗo jaɓa goonga, ko mawnitinaare. Iblis ko waɗi jaɓa goonga, ko mawnitinaare. Quraysh ko waɗi jaɓa goonga, ko mawnitinaare. Ashaabu innen qawmu Nuuhin wa qawmu Luutin wa Aadin wa Samuud, Ɓee mofteeji feƴƴuɗi fow, ɓe halakuyee jippi ɓen fow e muɗum ko fii honɗum? Ɓe inni kamɓe ɓe jaɓataa ko annabaajo on woni e wowlude kon, parce que ɗum non ko goonga. Woɓɓe gollitiri majorité on. Ɓe inni yimɓe ɓen ko ɗo ɓuri ɗuuɗo, ko ɗo mi yarata. Allah non tuma yeeti en buy wo, anndu ka ka nambara woni. Ka o inni on seeɗa wo, anndu ko ɗon jawwoto. Allah ko laabi jelu inni en ka Alqur'ana, "Walakinna aktharahum la ya'lamun. Walakinna aktharahum la yafqahun. Walakinna aktharahum la ya'qilun." No heewi. Kono ka fanɗi ton fof, "Wa qalilun min ibadihi shakur." Ka wo seeɗa wowla wo, hara ko ɓen ɗon gollitiri haqqille maɓɓe ɗen. Ko faamuɓe ɓe o aduna ɗo yankinani himɓe ɓen, newani himɓe ɓen. Allah okkorima gandal, okkorima jawdi, okkorima ɓiɓɓe, okkorima piiji fof, wonda e jama on. Wuurida e masibo jama on. Si goɗɗum muusi, ɓe muuse. Si ɓe welti, weltoɗa. Tanke kaka diina ɓe woni. Kono an sago ma ko an tun weltoto, hi'a himɓe ɓen ka tampi fii yo ɓe teddine. Sago ma ko an tun wowlata fii yo jama on jentoma. Haray ɗum ɗon ko nawnaare. Jannguɓe ɓen non windi defte buy ñawndugol nden nawnaare ɗo. Hiɗen mari Imamul Ghazali mo windi deftere innetende Ihya Ulumuddin. Nden ko fii ɗum yewtata. Ɗen mari Sayyidul Khatir Ibnul Jawzi. Nden ɗon kadi ko fii ɗum yewtata. Ɗen mari deftere Ibnul Qayyim, Jawabul Kafi liman arada bi Jawabi Shafi. Defte se naati ka bibliothèque ji e ronkata defte fii ñawnayde, ñawndayɗe nawnaare ɓernde. On tigi ara mawnintinoke. A juulay, a janngay, a waɗay ko diina yamiri fof, kono ko waɗa ma ko ya hi'u goɗɗo no faala ma ɓurde. Haray an a woni contrôle tigi. Ɗum ɗon ko min alamati shaqa. Ko maande malki seede. Iblis, ko honɗum Iblis hari reway Allah. Ha hande, Iblis hari salaki rewgol Allah. Ko ɓay Allah innimo wondema mi tagi ɗo goɗɗum, ɗum ɗo no ɓuruma sujjan oɗo. Kanko e Allah ko ɗon ɓe haɗi. Allah ha hande yamirali Iblisa goɗɗum si wona sujjangol bani Adama mo sali. Rewgol Allah, ɓe diskitali fii ɗum. Donc haray ɗen torondiri yankinagol. En yewtay ɗo joni, an bani Adama, ko honɗum mawnitintoɗa? Honɗum mawnitintoɗa? Ndaari koye ndiyan tuwnuɗan, honɗan yiwɗa? E ko honɗum rondiɗa? E ko honto fokkutuɗa? Wallahi mo ndaari ɗe toɓɓe ɗo tati, ndaaray tawa on tigi haana mantagol. Ko honno heɓiraɗa? Ko honɗum rondiɗa? Ko honto fokkutuɗa? Jannguɓe ɓen non inni, wo yankinagol no mari façon ji ɗiɗi. Façon goo Allah no hiɗi. Façon goo Allah hiɗa. Façon mo hiɗa kan hande ko on jokkuɗen. Façon mo Allah hiɗi on ko on woni sago men fii makko woltaake. Yankinaare nde Allah faala nden, ɓe maaki, "Fa huwa tawadu'ul mar'i lillah." Tawadu'ul mar'i lillah. Ko taw hara ɗa yankinani Allahu subhanahu wa ta'ala. Kala ko faalaɗa waɗude, a yahay landoɗa sariya Allah on, ko on ɗum wima e ko ko faalaɗa waɗude ɗo. Kala ko faalaɗa accude, a landoto kañum kadi sariya Allah on, ko on ɗum yewti e nde yewtere ɗo. Ko ɗum jannguɓe ɓen inni, sa yankinaare nde Allah faala nden ko honde, ko nde tawata nden hara ko Allahu subhanahu wa ta'ala yankinaniɗa. Wa tarki tatawulu ala al ibad. Haray kadi a mawnintinaaki jama o, e hoore jama o. Jeyaaɓe makko ɓen. Donc ɗo ko toɓɓe ɗiɗi jogiɗen fii ko innete ko Allah faala ko. Ko ya yankinano Allah, hara mawnintinanaaki jama o. Wonde e yewta e haa si goɗɗo ini, "Qala Allahu aw qala sallallahu alayhi wa sallama," woɓɓe ina a bonni hirde nden. A bonni hirde nden. Ko ɗum noon Allahu subhanahu wa ta'ala mo daalani en ka Alqur'ana, fii ya ñaawan hoore ma, o inni maande julɗo ko honɗum? "Wa idha tutla alayhim ayatuhu zadatuhum imana." Si aayeeji Allah ɗe njanngaama, iman ma on ɓeydo. Woɓɓe aayeeji Allah ɗe njanngete tun, hi'a iswaddat wujuhuhum. Tawa ɓerɗe maɓɓe ɗen jiiɓike. Ko ɓen non Allah ini summun bukmun umyun fahum la yaqilun. Aya goo, fahum la yarji'un. Ɓe majji. Majjere maɓɓe nden non, majjere no woodi, majjere nde tawata goɗɗo no wawma artirde. Allah inni sa hewti on degré ɗon, haray a yowlike, goɗɗo wawata hande kadi sauvetage ala. A yowlike. Jooni noon mo kala yo ñaawa hoore mum, si nani fii diina no wowle, si ɓernde ma hecciɗa e ka hecciɗata. Seydina Abu Bakri ko ɗum ɓeyni, "Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, wa zinu awzanakum qabla an tuzanu." Ɗette golleeji mon ɗin walli non ka sikeeli peeson ka aduna ga. Ɗo yon hewtude to. Parce que ton Allah no daali, "La zulmal yawm." Tooñe alaa ɗo hannde. Ko peesuɗaa ga, ko ñaawanɗaa hoore ma. Haray o maɗɗagol innugol, "Allah hafranay, Allah hafranay," ko janfitagol. Allah hafranay kono ko liman taab. Allah non innen kon woni tuubu ɓuran ko tuubuɗo tawbatan nasuha. Si tawi woni ko tuuba hannde fuɗɗito janngo, faaminkinoo no ƴoƴi, haray ɗum ɗon on tigi janfitoto woni. Donc, yankinanagol Allah e wonda e jamaa on, yeru neemaaji ko Allah jonnu maa kon, hara a mawnintinaaki hoore jamaa on, hay neema goota. On neema non mo Allah hokku maa, Allah no yeeti fii mi en, fii makko kadi. O inni wondema, "La tus'alunna yawma idin anin na'im." Yawmal qiyama, neemaaji ɗi Allah jonnu maa ɗin fow, Allah lannditoyto ma fii majji. Ko ɗum waɗi Nulaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam hiɓe maakani hadiisa selluɗo, wondema ko attotoo naatude ka aljanna ko tampuɓe ɓen, parce que neemaaji ɓe jogaaki neemaaji buy, ɓe hewtay tun ɓe feƴƴa. An ɗa marnoo neema, ɗa mari passeport, ɗa mari kaydi, ɗa mari piiji ɗin fow no marsi. Ɗa yawaade yimɓe Allah ɓen. Ko toɓɓere ɓe, ɗa anndi ko duuɓi jennu daroytoɗa yawmal qiyama fii jaabagol Allah. Si tawi woni a hewtoyi toon, ɗa mawnintini hoore yimɓe 100, millionji, ɓen ɗon fof hettay geɓe mum ɗe. Haray ɗe nduwa wattangol e yili. Amma non yankinaare nde diina kan faalaaka few, ko nde yankinaare nde waɗeten. Si luwaaji ɗin ɗo haali goɗɗum, ko kisan. Kisan, no woodi ko innete hila waawi mi waawata, kono luwaaji ɓee ɗo ɗin si haali goɗɗum, tawi sa waɗaali tun moƴƴereeji ko ɓe jonnete kon, a hendotaako hannde kadi. Ma sa waɗaali tun, avocat ma on ini sa waɗaali tun, kaydi ma bonay woni. Ma sa araali hiiduɗon, yewtuɗon, haray kaydiiri ma ndin alaa e yaltude. Ma recours mo faalaɗaa waɗde on, waata continueede. Ko honno hettinirta ɗum, ya bani Adam? Ñaawan hoore ma, mo kala yo ñaawo hoore mum. Rendez-vous ji ko jogani ɗen enen e porto ɓen fof hay gooto mankata. Mi sikki bayana on ɗo ko e 18 heures haldano. Kono ko e 18 heures 30 ma ɗum innen enen en fawini. Hara ko porto ɓen jogoduno ɗen rendez-vous mo kala etotono no tawe. Parce que kamɓe sa arali ɓe joganaki ma tan. Ɓe joganaki ma tan. Ko ɗum waɗi sariya on inni ko en jokku sariyaaji ko bani Adama on windi kon, tanke sariya on haɗaali en jokkugol ko taguɗo on on faalaa kon. Ko ya jokku sariya kala mo winduɗen, tanke sariya on haɗaali en jokkugol sariya Allahu on subhanahu wa ta'ala. Kono mi sikki ko au contraire wonɗen e waɗirde. Kami gollata ɗon ɓe jaɓataa mi juula. Kami gollata ɗon haray lan suuɗi ko mi julɗo. Si mi yalti le, si goɗɗo inni lan te musulman haray lan herside mum. Nawnaaje. Ko ɗum Allah inni fi qulubihim marad. Fa zadahumullahu marada. No ka ɓerɗe maɓɓe nawnaare. Nawnaare nden non, na nawnaare nde laboratoire hi'ata. Ko nawnaare nde tawata sa hiidaali e ganndo respectuɗo ko diina kan wi'i kon, yeetima sa maayidi e ɗum ɗo kon to fokkitirɗa, haray no hulɓini. Haray sifa nde yankinaare ɗo Allah faalaaka. Allah ko faala, ko ya yankinano himɓe ɓen, tanke himɓe ɓen no heddi ka diina makko. Si tawi non woni no yowondiri e arsike, Allah ko dali, Wondema, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Mi tagiraali himɓe e jinna si wonaa yo ɓe rewan. No gaɗa goɗɗo inna si ɓe juuli, ɓe yaltinay lan ka golle. Si ɓe anndi ko mi musulman, ɓe yaltinay lan ka centre. Si ɓe anndi ɗum ɗo, si ɓe anndi ɗum ɗo, Allah jaabi ma yeeso. Allah de sakkitori ka aya, "Inna Allaha huwa arrazzaqu zul quwwatil matin." Ko kanko woni arsikoowo jogiiɗo doole. Arsike ma mo hulata on, o inni ko kanko arsikata. "Walillahi mirasu samawati wal ard. Walillahi khaza'inu samawati wal ard." Kanko jeyi kala ko yi'ata. Kanko jeyi kala kadi ko hiitere hi'ata. Ko piiji jelu woodi hara hiitere hi'ata. Ko kanko jeyi. Ko kanko jeyi planète ka wonɗen ɗo. Kanko kadi jeyi planète ji ɗi e wona to, de tawata bani Adama wata hoɗude. Hiɗen anndi ko piiji jelu hi'aten dow ga ma, ko piiji jelu woni ka nder leydi ga. Tawata ko an bani Adama, ɗettata konngol bani Adama, jokka ɗum ɗon, ɓurna ɗum ɗon e hoore daalol Allah ngol subhanahu wa ta'ala. Haray noon Allah no manti yankiniɓe. Ko ɗum waɗi Allah daali, "Qad aflaha al-mu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un." Yankiniɓe, yankinaniɓe himɓe Allah ɓen, yankinaniɓe e heeferɓe ɓen ka neɗɗan kaakuyaagal, ka jikku makko moƴƴo. Fotta ɗo e portojo, o yiire jikku moƴƴo, a waɗi daawa. Fotta ɗo e portojo, yewton, waɗo rendez-vous, respecta. Si woni seeɗa, ko ɗum ɓeydata, julɓe ɓen no wondi e goonga. Julɓe ɓen no respecta rendez-vous. Julɓe ɓen no wondi e piiji haqiqaaji. Landitoɗen si ko ɗum wonɗen waɗde. Hannde ko enen julɓe ɓen woni e waɗde mauvaise image, suura bonɗo e hoore l'islam. Islam on le ko neema. Islam on wallahi ko neema. Kono on neema ɗon, o hertinanike wo wonande mettiɗo mo. Ko ɗum waɗi Allah no yeeti en nokkiiri buy, o woni, "Inna Allaha yuhibbul muttaqin." Mo huli hula en, mo yiɗi, mo yiɗi. Hiɗugol ngol non ko honɗum, par ce que ɓe wowlay goonga, ɓe comportoto moƴƴo, ɓe yankinanto himɓe ɓen. En yewtay ɗo jooni, sahaba ɓen kañum e annaba ɓen, ko honno ɓe wonirno kamɓe e yimɓe ɓen. Ko kamɓe le laamino, ko kamɓe wonno hooreɓe gande ɓen. Kono hari Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, sino wondi e sahaba ɓen, ɓe anndaɓe si ari lattoto ko hombo woni ɗo Muhammad. Hannde sino mooɓa, si gando no hakkunde ton, a hewtay tun annda ko hombo. On ɗon jikku hari Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam jogaaki mo. Haray karama ko ɓe windani en defte buy yeetagol e jikku Nulaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam. Imamu Tirmidhi no windi deftere nden e Shama'ilul Muhammadiyya. Nden deftere ɗon ko fii yewtugol fii jikkuuji Nulaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam. Ka gereeji, ka suudu, wondigal, ka société maɓɓe, ka maakiti, ka laawol. Hiɓe Imamu Tirmidhi no suuta nden fof fii yo julɗo on janngu nden deftere ɗon nafitora. Shama'ilul Muhammadiyya. Seyda Aisha kañum kadi, nde landano Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ko jikku hombo jogii, ɓay ko an wondi e makko ka suudu, ko an woni sonnaaɓe maɓɓe ɓen, ko an ɓuri anndude jikku Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Seyda Aisha kon ɗum jaabi, "Kana khuluquhul Qur'an." Kana khuluquhul Qur'an. Jikku maɓɓe on hari ko Alqur'ana. Ko Alqur'ana on yamiri woɓe waɗa. Ko Alqur'ana on haɗi woɓe haɗi to. Hannde hiɗen doga e fii teddugal. Hiɗen doga fii ko min wowlata. Hiɗen doga fii ko min hikkoto yeeso. E ronku anndude on ngal teddungal ngal dogante, wallahi, yawmal qiyama, a darnoyte fof mo laamaaki on few, ma hikkaaki yeeso few, on hewtoya yawmal qiyama, o ɗetta donkum makko, o feƴƴa waccida e dolle ma. No wayi wa sa fokkiti ɗo kayri port, hara ko bagage amen tun jogiɗa, bagage o jogete kun ka junngo. An e goɗɗo on yaadi haa kayri port, kanko mo mari valise je peeseteeɗe. Ko mbo attoyto ƴawde ka avion? Kanko aray tun mo feƴƴa. Awa haray si ɗen annduno ko ko wonɗen e dogande, enen en dogantano ɗum. En dogantano ɗum wallah. Kono seytaane nde tawno seytaane inni kañum kadi wona kanko tun, yo Allah hokku mo kutu. Tawata jonnay mo doole, harana kanko tun yaata ka hiite. Allah inni yaw kono himɓe am ɓen an a wawata ɓe. Himɓe am ɓen an a wawata ɓe. Illa ibadi minhumul mukhlasin. Himɓe am ɓen an a wawata ɓe. Yo Allah waɗu en himɓe ɓe tawata seytaane wata. Haray ko on kurtu kurtu jokkuɗen nga. Woɓɓe seytaane ko ɗino. Woɓɓe seytaane no kurkuru naade. Inna a teddinaaka hannde. Ka haaju ɗo a teddinaaka. Ka quartier ma a teddinaaka. Ɗa duwa an kadi ɗa mériti. Haray ɗum ɗon fof yawmal qiyama ko dongal wontante. Haray en yewti fii, en inni yankinagol ko pecce ɗiɗi. Ko yankinanagol Allahu subhanahu wa ta'ala. Yankinanagol non Allah ko honɗum? Ko yawgol haa ka keyri makko, ka o inni ɗo on ko ligne rouge. Mi sikki si ɗen ka otoje men en hewtay tun ka feu rouge ji, yaltay tun rouge freiné. Fii honɗum? Fii wata cokkojo taw hino ɓaawo, o jaɓa permis ma. Ko ligne ji jelu Allahu on subhanahu wa ta'ala diwɗa. Allah le, o yeytima, o yeytike en nokkeɗe ɓuy. Wa tilka hududullah, ko keeri Allah ɗin ni. Fala ta'taduha, wata on jaggutuɗi dey. Kono hiɗen jogii Allahu ghafurur rahim, ɗen jaggita keeri Allah ɗin. Inna Allah ko accano o. Ko waynen Allah inni ma jogiiɗo sifa on jikku ɗon. Yukhadi'una Allaha walladhina amanu wa ma yakhda'una illa anfusahum wa ma yash'urun. Hiɓe janfaade Allah, goɗɗo non wata janfaade Allah. Kono ɓay, kono wonɗa e waɗirde non, Allah yewtiri en non. Kono goɗɗo wata janfaade Allah. Allah no andi piiji ɗin fop. Hiɗa sikka ɗa janfaade Allah, ɗa janfaade julɓe ɓen. Ka julɗo wola wo fii muɗum, inna ko a julɗo. Ka geɓal julɗo ittete wo, inna hiɗa tawa. Ko hay sa maayi, a lorray julɓe ɓen. Fii honɗum? Parce que sa maayi, a surroyta ka berɗe julɓe ɓen. Yo Allah taw hara ɗen mériti surreede ka berɗe julɓe ɓen. Hara kadi ɗon en ɗettali place julɗo. Si en yewde, se bonnay kala ko inna diina. Mi sikki ayeje alqur'ana ɗen no ɗuuɗi, kono Allahu ghafurur rahim on alaa mo annda ɗum ɗon. Allah yeytike en kadi kambale buy. Shadidul iqab, jabbar, o inni so o nangi, zuntiqam, o inni so o nangi, himo wawi nangande, mo satti lette, mo muusi lette, lette makko no muusi. Ɗum ɗon milti, ɗum ɗon o yewti en ha, kono ɗum ɗon fof ɗen mbaari to, ɗen jogii Allahu ghafurur rahim. Haray ko ɗum woni janfitagol. Haray ɗen duwa yankinanagol diina Allah kan. Yankinagol ngol on ko honɗum? Wona fii ko ɗettugol zikriwol wirdo. Waɗa zikri tun. No fuɗɗori waɗugol huunde kala e place mayre. Allah inni yo mi wowlu ɗo, mi wowla. Allah yamiri lan yo mi fanku ɗo, mi fanka. Allah yamiri lan ɗo yo mi waɗu, mi waɗa. Allah inni ɗum ɗo waɗetaake, mi ronka waɗde. Ko ɗum ɗon innete yankinaare. Jaɓugol goonga. Jaɓugol goonga non, wona innugol tun, mi jaɓay goonga si ko kaari wowli, ma sina kaari mi jaɓata. Haray julɗo on, ko yamira ko jaɓugol goonga, jannguɓe ɓen inni wo yu'raful haqqi bi dalili la bir rijali. Haray goonga on no anndire dalilji ɗin, wona worɓe ɓen. Ina innugol ko kaari wowli. Ko kaari wowli ɗum na yewtere non. Yu'raful haqq bid dalil, la bir rijal. Haray watten e yili fii mawnintinaare. En ni noon mawnintinaare nden ɗo, en fof ɗen naatore. Hay min wonɗo e wolde ɗo on, miɗo naatore e nde yewtere wonde ɗo, wallah. Kono nde tawde en fof Allah no yamiri en, "Wa ta'awanu alal birri wa taqwa, wa la ta'awanu alal ismi wal udwani wa ma'siyati rasul." Ko sabu ɗum hannde yewtanɗen fii ɗum ɗo. En fow hiɗen naatore nde yewtere ɗo. No woodi wonɗo e mantoraade fii passeport mum. Mi woni citoyen européen. No woodi wonɗo e mantoraade fii kaydi. Ɓe jaɓanii lan asile on. No woodi wonɓe e mantoraade, mi heɓii visa, mi accii goreeɓe am ɓen fof ko min atti arde Europe. Haray mantagol ngol no mari façon ji. Seytaane noon kañum kadi no deesidi. Wonaa fii o innay ya waɗu ɗum ɗo ko boni tun, sa waɗaali hatta ɗon. Ko laawi ɗin fof o konkay. Si Allah tagii huunde, inni nde huunde ɗo jogitee nde aduwwa, fattakhizuhu aduwwa. Jogitee mo gaño. Alqur'aana on ko laabi jelu yeeti en fi seytaan. Inna shaytan lakum aduwwun mubin. Aya goo inni fattakhizuhu aduwwa. Jogitee mo gaño. Ko gaño mo no haalirta noon ka pular. Gaño ma ɓaleejo kiron kiron. Ko hombo? Ko seytaan. Allah noon no yeeti en ka Alqur'an, ɗe mari hizbullah, ɗe mari hizbu seytaan. Yo Allah taw hara ko e hizbullahi jeyaɗen. Yo Allah waawi en wonkiiji men ɗin e wonugol yankiniiɗo wonda e yimɓe ɓen, muuse ko julɓe ɓen muusete kon, welto si julɓe ɓen no welti. Hara wonaa añangol musiɗɗo julɗo mum moƴƴere. Wonaa añangol musiɗɗo julɗo mum fii no heɓi ko mi alaa. Haray ɗum ɗon iman on tigi on timma. ولله در القائل: وكم من عائب قولا صحيحا وآفته من الفهم والسقيم، ولكن تأخذ الأذهان منه على قدر الحوائج والفهوم. O ganndo ɗo inni ko piiji jelu selluɗi ken ɗi tawata diina kan no yamiri, jamaa on woni e boykotude, tertaade. Parce que fiyonno si mi waɗi ɓe añay lan. Si mi waɗi, mi haɓiday e musidal ngal. Si mi waɗi, ɓe waɗay lan feere. Honɗum haaju ma woni e ɗum? Si tawi woni ɗa weldi e Alkhaliq. Si ɗa weldi e Allah, Allah kañum welduɗo e makko wo mo sansotaako. Bani Adama, sa weldi e bani Adama, ko tanke no marsude. Ñande goɗɗum waɗi hakkunde mo wo, a sikkata ko onon welduno. Allah noon kañum, hay sa bonni mo, hara ɗon weldi. Sa bonni mo, mo inni o accante. Ko ɗum waɗi kalimati tawba no ari ka nder Alqur'an. Masdar, fi'lul mad, fi'lul mudari, amr, ismul fa'il. Fop no nder ton. Fii anndingol en façon tawbaaji ɗin fof no woodi. Allah kadi daali, "Inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an." O jami'an ɗo ko fii honɗum? Ko raf'ul ihtimal. Fii wata sikku junuubi goo Allah accay, goɗɗi o accata. O inni wondema yaghfiru dhunuba, haala ka no duwa, haala ka no sellayno, ara jami'an o tawaaka. Mais nde tawde woɓɓe no be tun inni, be no mari question ji, Allah ko inni ɗo o accanay bakkatuuji. No waawi won hara ko njani ɗin, maa ko tosukoy koy, maa ɗuma. O inni, "Inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an." O hafranay façon ji bakkatuuji ɗin fof sa tuubi. Allah kañum añata a goɗɗo. Yankinanagol noon julɗo ko honɗum? Ko ya jaɓu mo Allah inni on ko jiyaaɗo makko, jaɓa on ɗon ko siɗɗo ma. Wallahi, sa añi julɗo, sa añi julɗo, haray ko honɗum waɗɗa? Allah inni mo ko abdan lillah, abdan lillah. An innuɗa wondema mo Allah inni on ko jiyaaɗo makko, on ɗon wonata siɗɗo ma. Sa añi julɗo, Allah inni mo min ko jiyaaɗo an ni. Hara non en fof, wallahi, siɗa anndindiri ɗo e goɗɗo, goreejo ma mo welduɗa. Weeta bimbi tun, ɓe inna goreejo ma on, ben makko no mama ministre kamen. Ko an tigi ƴettata téléphone ma on, nodda mo, weltoɗa, parce que fiyon ɗum, parce que hannde kadi si haaju ma yani ka meɗen, ɗa mari ɗo goreejo huntanoowo ma on haaju. Haray ɗa welti mo anndindirɗa no anndindiri e chef de l'État on. Ben makko no anndindiri e chef de l'État on. Hede, aɗa welti. Jooni noon mo Allah kañum inni on ko jiyaaɗo makko, inna an on ɗon wonata siɗɗo ma. Nambara moolana. Haray ɗen duwa wattande e yili. En innani ɗo noon na ya añu goɗɗo na ɗuma noon, mais ko ya añirmo fii Allah, hiɗiramo fii Allah. Ta añumo fii jama on añimo. Ta añumo fii musidal teddike mo. Ta añumo fii himo jokki goonga. Ta añumo fii haqqillaaji mon no ɓurti. Haray Nulaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam hino maaki, "Al muslim akhul muslim." Julɗo e julɗo ko ɓe musiɓɓe. Haala kan tun piiji ɗin fof no naatirnoo ɗon. Mais Nulaaɗo kañum kadi lanciti haala kan kadi. Ko ɗum nete al ibhamu thumma tafsil. Al muslim akhul muslim, ka Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki ɗon, julɗo e julɗo ko siɓɓe, piiji ɗin fof naatori ka yewtere ɗon. Kono Nulaaɗo ɓeyditi kadi fii wata woɓɓe faamu goɗɗum ngoo. Ɓe maaki, "La yazlimu." O tooñataa musiɗɗo makko julɗo. Tooñe non no mari façon. Tooñe, hinaa ennugol tun min ni kaari wi'i ɗon. Ɗa waawi tooñugol mo fii makko wowlee ko boni e tawnde ma, hiɗa anndi wonaa goonga, saloɗaa yeetaade ɓen jamaa on ɗon hinaa goonga. A tooñii mo. Parce que an a wowlaali goonga. E ni kon woni a yankinaare, no jeyaa e yankinaare wowlugol goonga. Si tawi woni goonga on lancataa, ɓuri ɗum ɗon e hakkunde jamaa on. La yazlimu, o tooñataa mo. Musiɗɗo ma kadi julɗo, sa hi'i himo waɗa ko diina kan hawra, a yahaali yeetiɗaa mo yo accu e hoore hikma, e hoore tawata hinaa wirtugol mo, a tooñii mo kadi, parce que ko moƴƴi makko ɗin ittoyte yawmal qiyama fii on tooñe ko mo waɗi ɗon. A yiɗaa mo. A tooñii mo. Parce que haray kon non, kanko mo ɗettuma ko on musiɓɓe, jaka an hiɗa sortude mo koyɗe ɗen ley fii no moƴƴereeji makko ɗin, moƴƴi makko ɗin no ñaamoro yawmal qiyama. A tooñii mo. Haray kañum kadi julɗo e julɗo kañum kadi ko honɗum? Couple-ji ɗin, si tawi woni ka sonnaajo e gorko no jombindiri, ɗon kañum kadi innen ko julɗo e julɗo jombindiri. Sa alaa yamirde ɓeyngu ma yo juulu, ɓeyngu ma yo ar ka duɗe jannga, ɓeyngu ma yo jokku ko Allah wi'i kon, a tooñii ɓeyngu ma kadi. Parce que yawmal qiyama, ɓeyngu ma si hewtoyaama ton, golleeji makko ɗin ko peeseteeɗi. A jaɓaali non ɓeyngu ma yooɓoo kaydiiji lannda ɗin yawmal qiyama. A tooñii sonna ma. Sonna ma kañum kadi, si tawi woni alaa e waɗande ko gorko heɓata junngo ɓeyngu mum, gorko on yehi waɗoyi ko ɓeyngu makko duwaa mo waɗande kon ka yaasi, on sonnaajo ɗon kadi tooñii moodi mum. Parce que fii honɗum? Ko moƴƴi moodi mum on, haray ko ɗum woni o tooñii ko, kono Nulaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki ɗo, "Al muslim akhul muslim, la yazlimu, wa la yakhzulu, wa la yahqiru." Julɗo e julɗo ko siɓɓe, ɓe tooñindirta, ɓe hoynindirta, ɓe gufindirta. Ko teddungal. Allah daali, "Wal asri innal insana lafi khusrin illa alladhina amanu," si wonaa ɓen gomɗinɓe. Honɓe non woni ɓen? Innaaka ko jogotooɓe jikiriiji naafa ma ɗum ɗuma, hara no mawnintini hoore jamaa on. "Wa tawasaw," ɓe jokki hiɓe piirude fii no goonga on ñiiɓira. "Wa tawasaw," hiɓe yamindira, "bil haqqi," wowlugol goonga. Hiɓe yamindira kadi e muññaare, muññagol. "Wa tawasaw bis sabr." Allah subhanahu wa ta'ala daali kadi, "Innamal mu'minuna ikhwa." Haray julɓe ɓen fof, gomɗinɓe ɓen fof ko siɓɓe. Hiɗen anndi non ko honɗum faandi innama, ko jannguɓe balaaga ɓen inni kon innama. C'est que hinaa innugol tun julɓe ɓen ko siɓɓe de, c'est que hay e gooto wonaa siɓɓe ka aduna ɗo ɓuri julɗo e julɗo. Ko ɗum innama on rondi. Hay e gooto alaa siɗɗankaakuyaangal timmungal ɓuri hakkunde julɗo e julɗo. Ndaaren si ɗen timmini kon ko Allahu subhanahu wa ta'ala yamiri en ɗo en jokku. Wallahi, julɓe ɓen hannde, a taway ko ko Alqur'aana on inni kon julɓe ɓen, "Azillatin alal mu'minina, a'izzatin alal kafirin." Hannde ko aks zalik. Allah ko inni julɓe ɓen, si tawi woni julɓe ɓen hakkunde maɓɓe, a taway on tigi no yankini, no newi, no yewtodoo, no faamondiroo. Kono si woni ɗon heeferɓe ɓen fuɗɗike wowlo fii diina kan, tawa ɗo mo jogii doole, mo jogii shakhsiya, mo jogii personnalité, o holla wondema ngorgu makko ngu. Kono hannde si enen, si en inni ngorgu ko ɗum, anndu ko julɗo e julɗo nanngondiri, maa ko pullo e pullo nanngondiri. Julɗo e julɗo, ko ɗon holleten ngorgu. Ka portoɓe ɓen koynugol wuy, wuy, wuy. Newa. Hay si tawi woni an a jaɓataa, mais a ɗaɓɓay halfere newiinde ko yeɗɗaa portojo on. Mais si tawi woni ko julɗo ma koni ko haalugol on, innugol menen on men jaɓata yawre. Yawre nden a ɗaɓɓay ka naɓira. Allah non ko inni, "Azillatin alal mu'minina, aizzatin alal kafirin." Aizza, izza on ko ɗum. Par ce que fiyo no aizzatin alal kafirin, Allah jaabi e aya go, "Walillahi al-izza, walillahi al-izzatu jami'an." Kanko jeyi kala ko innete teddungal. Nde tawde julɗo on no andi teddungal ngal ko jungo Allah, haaju makko ala ko goɗɗo teddintamo ma hoynatamo. Haaju makko ko woni ko jogagol goonga. Par ce que Allah inni ko kanko jeyi a teddungal. Teddungal ko ɗaɓɓa ton kon, na e jungo himɓe ɓe woni. Koye jungo Allah subhanahu wa ta'ala. Heɓugol non ngal teddungal ko jokku ko Allah wi'i kon. Jannguɓe ɓen ko non inni. Wo siɗa wondi e Allah, siɗa jokki ko Allah wi'i kon, aduna dogay haa tawe. Sa jokka ko Allah wi'i kon, a dogay kadi ɓaawo aduna haa ronka, a endotaako aduna. Buy dogino fi aduna. Mais ɓe accu aduna no wa'i. Fir'auna, Qarun, Numruz, ɓen ɗon fof ɓe jogino doole e ndi leydi. Kono hannde ɓe wonino khabaru kan. Ɓe wonino yewtere yewtetende fii feƴƴu. Julɗo on e julɗo on mo newi o tooñata. Hay hakkunde julɗo e keefeero, julɗo on tooñata. Allah daali, "Ya ayyuha alladhina amanu kunu qawwamina lillahi shuhada bil qist." Wone hara ko on seeditotoɓe goonga. Allah daali, "Wala yajrimannakum shana'anu qawmin ala alla ta'dilu, i'dilu huwa aqrabu littaqwa." Allah inni hay heeferɓe ɓen son ukkodiri ka golleeji ɗi tawata sariya on ko yamiri on kon. "La yanhakum anil ladhina lam yuqatilukum fid dini wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim, inna Allaha yuhibbul muqsitin." Siɗo golludude hay heeferɓe ɓen, Allah inni wata on tooñuɓe. Donc julɗo tooñowo ko inneten al iman ma on no manki. E inni noon façon tooñe no woodi. Goɗɗo go arno e jungo gando inneteɗo Ibnul Mubarak. Ibnul Mubarak inni ka yewtere makko, oya inni julɗo on no tooñi mi, no tooñi mi, no tooñi mi, oɗo no tooñi mi. Jentoɗen ɗo Ibnul Mubarak, o taabi'ijo ɗo ko honɗum yewti fii ñawdugol nde nawnaare wonnode e on société mo o wuuri. Enen kadi etoɗen, jembintinen oɗo karama kojo ko ñawdi ko ñawden enen kadi hakkunde meɗen. Allah Ibnul Mubarakin, "Al mu'minu talibu uzra ikhwanihi." Al mu'minu talib uzra ikhwanihi. Julɗo kañum ko ɗaɓɓi ko accangol musidɗo mum. Par ce que siɗa golludude e bani Adama, na ya ƴettu bani Adama ko o malaika mo faljata. Ko annabaɓe tu woni faljata. Bani Adama fof, hadis no woni ka Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, bani Adama fof ko faljay ɗum, ko ɓuri moƴƴude e faljayɓe ɓen fof ko tuubayɓe. Awa si yiɗen golludude, si yiɗen yewtudude, si yiɗen wondi, ko ya anndu wondema la mari defooji. An kadi ɗa mari defooji. Ɗa mari kadi ko moƴƴi. Min kadi la mari ko moƴƴi. Hawtita moƴƴi ma ɗin e moƴƴi an ɗin si hawtiti, haray moƴƴi. Kono na ɗum wonɗen e wadde. Mo kala yuway woni defooji oya ɗin. Si ko entre couple, aaden e ɓeygu mum, mo kala tamaw ka defooji ɗin. Ñanden kadi ko ni, ñanden kadi ko ni, ñanden kadi ko ni. Si woni seeɗa, en nani cergal. Seeɗa. En toñidiri. Par ce que Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam heɓe maaki, "Ad-dinu nasiha." Diina men kan ko waajondirgol. Sahaba ɓen inni, "Qulna liman?" Ko hombo no men waajoto? Ɓe maaki, "Lillahi wa rasulihi wa amatil muslimin." Koye waajondiri en fof. No fuɗɗori noon waajagol, Allah ko ɓay jippini ka diina, innaali Nulaaɗo yaw waajoɗa ɓe ka yaasi. "Wa anzir ashirataka al aqrabin." Waajo ɓe ka nder suudu taw. Kono si tawi woni hay defooji ɓeyngu ma ɗin a wata supportude. Ɓeyngu ma kadi wata supportude defooji ma ɗin. Haray ha ɗo ni hino manki. Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe wasiyike en hadisaji buy, haray ko yen muñño. Mo kala no mari defo. Yamindiren ko moƴƴi, fii no ittiren ɗin defooji seeɗa seeɗa. Ɓe maaki non, "Wal munafiq talibu atharatihim." Ibnul Mubarak inni, julɗo kañum ko ɗaɓɓowo accangol musiɓɓe mum julɓe ɓen e bonnuɗo ɓen. Kono naafiqiijo kañum ko honɗum? Kaka goɗɗo boni e ma wo yalta lancita haala kan. A nani ko kaari eppi kaari ko dugula. Ko min waɗannoomo ɗum ɗo e ɗum ɗo e ɗum ɗo e ɗum ɗo. Ndaaro ko mo yoɓitiri mi. Yimɓe ɓen kañum kadi alaa e nun ennude moodi muñño. Wallahi ko goonga ma, on ko dugula. Haala kan layi. On ɗon kañum kadi hollitoya goɗɗo goo, ɗum kadi laya. On kadi hollitoya goɗɗo goo, ɗum kadi laya. Yawmal qiyama son hewtoyi, par ce que konko yewtuɗon ɗon hino waawi wonde, par ce que kono layirta non goɗɗo ɓeyditirta kalima. Oɗo ɓeydita kalima, oɗo ɓeydita konngol, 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 wonoya haa wonaa ɗo yewteede e hoore mum on tooñe. So tooñaama non, o ettoyay ko o tooñaa kon. Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, hiɓe maaki hadis, "Al kayyisu man dana nafsahu wa amila bima ba'da al maut." Ko hombo mari haqqille? Ko jooɗiiɗo miijitii, golli fii yo moƴƴereeji makko ɗin ka aduna ɗo yo daɗoy yawmal qiyama. Ko hombo non woni mo alaa haqqille? Hadisa on kadi yeeti en. Ko huuwuɗo ko moƴƴi, juuli, janngi, waɗi piiji fof, ka sadaka wi'a wo, si fof yaltini 100 francs, kanko ko 20 000 mo yaltinta. Mais o ño'ay oo ɗo, o wowlay hoore oo ɗo, o tooñay oo ɗo, o ɗumannoto oo ɗo, hewtoyee no yawmal qiyama. Mo kala hettan ko mo ñawlii kon. Tawa fus heddaaki ko yaari visa makko on mérita naatoygol ka aljanna. O bugoyee ka hiite hoore piiji moƴƴi ɗin ko mo waɗi fof. Haray en ƴetta misalji seeɗa, nde tawde ɗum Allah subhanahu wa ta'ala ko yamiri en ko yen ñentin Nulaaɗo o sallallahu alayhi wa sallam. Nulaaɗo o mo yewteten non ɗo fii mum ɗo jooni, ko Nulaaɗo mo tawata akramu khalqillah, ɓuraaɗo teddineede e ko Allah tagi kon fop. Mofteeji makko ɗen kañum kadi hakke ko hiɗa, ɓe inni ko mofte makko ɗen attoyto naatoyde aljanna. Ɗum ko ɗum woni enen, yo Allah taw en, tawno en e mofte Nulaaɗo ɗen sallallahu alayhi wa sallam. Mofte Nulaaɗo ɗen non kañum carte d'identité mum on, innugol citoyen, wonugol citoyen on, ko honɗum? Ko sorugol e ley koyɗe la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, hoolo kañum kadi madmun nde yewtere ɗon. Ko faandaa e nde yewtere ɗon kon hooloɗaa ɗum. Nulaaɗo on sifanii ɓe en hadisaaji fii sifa Nulaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam, hoore ko ɓe okkaa kon fop. Alqur'aana on ɓay ari mantugol Nulaaɗo, mantiraali mo ko o Nulaaɗo. Alqur'aana on hiɗen anndi aayeeji buy inni Muhammadun Rasulullah, ashidda alal kuffari ruhamaa'u baynahum. Alqur'aana on inni walaw kunta fazzan ghalizal qalbi lanfaddu min hawlik. Siɗa ñaaɗuno an Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallama, siɗa mawnintinino, siɗa mettuno fii, sahaabaaɓe wontaano takko ma. Yimɓe silmataano junngo ma. Ɗee ca'e ɗe naneten fii mum fof diina naatataano e majje. Kono Nulaaɗo hari no wondoo. Nulaaɗo no mari jikku moƴƴo. Nulaaɗo no yewtidee. Nulaaɗo no faamondiree. Nulaaɗo no jaɓa yewtere goɗɗo. Hay si ɓe jaɓataa yewtere maa nden, kono ɓe jentoto ma. Nulaaɗo hari jogoto paykoy koy ɓe seppida. Hari paykoy koy si no seppude fotti e Nulaaɗo, ɓe jogoto sookeeje Nulaaɗo ɗen, ɓe naɓa ko ɓe faalaa. Nulaaɗo aama innugol paykoy koy accitee lan miɗo occupé. Akhlaquhu sallallahu alayhi wa sallam tib. Tib. Wallahi, hiɗen yelinoo mo kala yo janngu nde deftere Imaamu Tirmisi inneteende Shama'ilul Muhammadiyya. Jikku Nulaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam. Wallahi, si goɗɗo janngi nden deftere, waɗi 10% ko winndi e nden deftere gon, wallahi a faamondiray hay e yaroowo, hay e waɗoowo zina a faamondiray on tigi. A waaway kadi hewtinde on tigi kadi daga. Kono si tawi woni ɗa waɗi hoore ma an ko a malayka, an ɗa arde ka juulirde goɗɗo, alaa yarde ka juulirde hila, ɗa ɓuri mo few. Anndu, seytaane fuɗɗike ma udditande laawi, a naati e ko innetee riyaa. Yiingo, yiingo non ñaamay moƴƴereeji. Allah daali, "Wala tubtilu a'malakum." Ta on bonnu golleeji mon. Bonnugol golle ma ko ɗum, ko ya ar juula ga fana ya lansara futuro ɗum fof. Fottaɗa e goɗɗo ina, kaari juulata. Si tawi woni ko wolirɗa ɗum ko yeebingol mo, hersingol mo, Anndu golleeji ma ɗin boni. Si tawi noon woni hara a haɗay a noddii mo o sali, ɗa yeetaade goɗɗo goo mo o jokkondirta fii ta o raaɓin mo nawnaare makko nden, haray ko baraaji jogiɗaa. Parce que ko min baabi da'wa. Haray Nulaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam, hari ɓe mawnintinaaki. Ɓe wonday e miskinjo. Ɓe wallay tampuɗo. Seydina Anas ɓe maaki wondema Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam hari ɓe ƴaway e ko innetee mbabu, himar. Hannde mo ko ba teddinaaɗo si ƴawi ɗo e velooru, ko innetee e, ma sa inni ƴaw ka velooru ɗo, ene, e, min mi ƴawa ka velo. La wakkili seppugol, kono yimɓe ɓe hiyata lan ɗo ka velo. Nulaaɗo kañum koye himar ƴawayno, hoore mbabba. Naade pucci tedduɗi ɗi, hari ɓe townditaake. Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam kañum kadi, hari ɓe ɓiray. Sonnaaɓe kañum kadi innen horɓe woodunooɓe e tan maɓɓe ɓen. Rewɓe ɓe tawata alaa ko walla ɗum ɓirugol na'i mun ɗin e gelooɗi mun ɗin. Ɓe yahayno ɓe inna Nulaaɗo ɓe alaa ko walla ɓe. Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam déplace o ka suudu mun, acca ɓeynguure mun nden e sahaabaaɓe fof yaha wallitoyooɓe jiidiraaɓe fii ɓirugol. Fuɗɗi eggugol ɗo, nodda teddinaaɗo, inna yontigi ar walle rondagol dolle ɗen ka suudu. Ko ɓe innata kaari yawi kelan. O teddina Allah. E hoore nde Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, kamɓe ɓe yahayno ɓe wallito sonna ɓen ɓirugol. Ɓe alaa doole ɓen, tampuɓe ɓen, ɓe alaa goɗɗum ɓen. Nulaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam kañum kadi, hari woɓɓe defay ko welaa few, ko metti. Ɓe nodda ɓe, hiɓe anndi ko kaari noddi ɓe. Kaari alaa moyen, ko defata kon fow wela. Kono ɓe yaha ɓe forsa hoore maɓɓe, ɓe ñaama fii weltingol on musiɗɗo maɓɓe julɗo ɗon. Ɗo kañum kadi noddi goɗɗo haa gasa maranaa mo toori. Teddinaaɗo, inna ko toori ɓe maran maa ɗo. No gasa on tigi innay kadi yawaama. Haray jikkuuji buy ɗe wondi e muɗum, haray Islaamu ɗo haɓi ɗi. Ɗi faalaaki. Haray kañum kadi gorko goo kañum kadi arno noddi Nulaaɗo, inni, "Muhammadu, Muhammadu, Muhammadu." Nulaaɗo maaki, "Labbayka, labbayka, labbayka." Mi nootike, mi nootike, mi nootike. On tigi innaali, e ko Alhaji en jammitoto. A anndaa ko teddinaaɓe ɓen nii, ɗa nodda innde maɓɓe, a takkal ɗon Alhaji en ma Ceerno en ma Ustaas en. Oya ko innde Nulaaɗo nden noddi, Nulaaɗo maaki, "Labbayk, labbayk, labbayk." Anndi tawi si goɗɗo no noddi ma ɗo laabi tati, wowlaali ko faalaa ko. Sa wattanani a inna he sonngitora. Kono Nulaaɗo maaki, "Labbayka, labbayka, labbayka." Mi nootike ma, mi nootike ma, mi nootike ma. Hiɓe yankini. Imaamul Bukhari kañum kadi fillani en hadis. Ɓe maaki goɗɗo arno lanndi Nulaaɗo, in ene, lanndi sonnaaɓe maɓɓe ɓen, ene, si Nulaaɗo no ka suudu mum, haray kono woniri comportement maɓɓe ka suudu? Seyda Aisha jaabi ngal lanndal ɗo, parce que ko kamɓe wondi. Ɓe inni si ɓe gaa haray kala ko yowondiri e suudu ndun, ko ɗum ɓe woni e kippugol, layɓa, fitta, woncita, wallitoo ɓeyngu mum on, ko si noddinaama ka juulirde, ɓe tertoo non hannde kadi ɓeynguuli maɓɓe ɗin si no mari golle. Mais yeru ko ɓe waɗi, ko woni kon ka suudu fow, ko kamɓe e sonnaaɓe maɓɓe ɓen woni e gollidude. Tawaado, yankinaare, mawnintinaaki. Alaa innugol min sa watta ɗum ɗo, mi jomboyay goɗɗo. Ko ɗum Allah, Alqur'aana on inni, "Wa innaka la ala khuluqin azim." Ɗa e needi towndi. Nulaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam kañum kadi, hari si paɗal maɓɓe taƴii, ɓe jonnataa goɗɗo yo ñootan ɓe, kamɓe ñootan ngal. Si linsere maɓɓe seekike, ko kamɓe ñootata. Ko kamɓe gollaynoo piiji maɓɓe ɗin fof. Ɓe innata ko min woni e jannude, donc ko bee tun yimɓe ɓen gollanammi. Haray ɗum ɗon kañum kadi fof, haray na jikku Nulaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam. Seydina Umar kañum kadi, ñande goo ɓe ƴewno e hoore ba'ir. Ko ɗum woni ngelooba. Ngelooba ɗi tawata alaa valeur ɗi. Ɓe yehi ko innete ardu Sham. Ɓe yehi e nde saare Sham ɗo. Yimɓe ɓen hayniiɓe ko kamɓe laami. Ɓe ƴawi e ɗuma mbabu, hiɓe ara. Yimɓe ɓen tiiɗini ɗum ɗon. Ceerno kaari, Alhaji kaari, Oustaz kaari, docteur kaari, ko sifa ɗum ɗo ƴawata. Nulaaɗo maaki ɗi gelooɗi ɗa ko yimɓe ɓe sappi gelooɗi jogiiɗi valeur ɗin. Ɓe inni ɗi ɗa ko wonani ko yimɓe ɓe alaa ɓen geɓal yawmal qiyama. Yimɓe ɓe alaa ɓen geɓal yawmal qiyama ko ɓen jogoto ka aduna ga ko jogii valeur. Ko kamɓe woni chef de l'État, kono ko otowal korowal ɓe jogii ka yankinagol. Hiɓe wawno ƴettude pucci kelɗuɗi, otooji kelɗuɗe harma, kono nde tawde ko kamɓe hikki yeeso, ɓe anndina jamaa o, awa lanɗo ko nii duwa wa'irde. Seydina Umar kañum kadi, e nii ɗo ko Seydina Umar. Seydina Umar kañum kadi ñande goo hari Madina, ko kamɓe laami, hiɓe seppani. Yaasi on no wuli haa suka goo no jogii puccu no yawde. Hayni Seydina Umar tun, o cikki ka puccu makko. O inni, "Mi bakkotaako lanɗo on no seppude." Seydina Umar. Seydina Umar inni, "Min kadi mi ƴawataa ka puccu ma. Mi ƴawataa." Payko kun aya inni, "Awa jooni Seydina Umar ko waɗeten, jooni awa accu jooɗoɗaa ka jullum, min mi jooɗoo ka ɓaawo puccu ngun ka tawata ɗon ɗaata." Seydina Umar inni, "Honno min mi jooɗorto ka ɗaati ɗon, a jooma puccu ngun, jooɗoɗaa ka yoori ɗon, mi wattaa ɗum." Payko kun jooɗii ka ɗaati ɗon, Seydina Umar jooɗii ka yoori ɗon, ɓe naati Madina, jamaa on fof no ƴeewa. Tawaado ko yankinaragol Allah. Seydina Usman kañum kadi, ka ɓe laaminoo hari hiɓe, ɓe mari boydiiɓe. Si ɓe mari haajuuji jemma, jamaa o, ɓe nana Seydina Usman no golla jemma, no golla jemma. Jamaa on ini mo, mais gouvernement on itti yimɓe fii gollayɓe fii ma, parce que an kadi ɗa laamani julɓe ɓen. Julɓe ɗo ko gollanayɓe ma tun, kala ko yani yeeto ɓe ɗo. Seydina Umar ko nulaynooɓe ko tanke no jalbi. Jemminay tun golleeji maɓɓe ɗin fof ko kamɓe gollanta hoore maɓɓe. Ɓe lanndaa fii honɗum? Ɓe inni moodi jemma on kañum kadi ko boyɗi ɓen wonani kamɓe kadi yo ɓe fowto. Inna al-layla lahum yastarihuna fih. Jemma on ko waɗirana ko fii yo fowte. Min kadi mi tooñataa ɓe ɗo, mi nula ɓe jemma ɗo. Gollayɓe ɓen tawata ko gouvernement on woni e ƴettude ka trésor mbuuɗi fii ko ɓe yoɓe. Kono Seydina Umar wakkili yo ɓe yoɓe, kono jemma, Seydina Usman wakkili ko ɓe yoɓe, kono ɗum ɗo kaka ko ɓe gollanta fii jemma on ɓe nulata hay e gooto. Seydina Abu Bakr, ɓee ɗo kañum kadi hari ado ɓe laamaade, ɓe yahayno ɓe ɓirana kala sonnaaɓe e worɓe ɓe tawata alaa ɓiɓɓe, parce que gelooɗi goo e pucci goo no jogii doole, no hattondiri jogiiɗo doole. Ɓay ɓe laamike, ɓen sonnaaɓe e ɓen beyraaɓe ɗon inni, "A, hannde kadi enen en heɓataa ko ɓirana en, parce que ɓirana o wayo non on, o laamike. Hannde kadi o ɗumannotaako." Seydina Abu Bakri acca haa si jemminii fof ɗaanike ko kanko laamii, suuɗoo yaha ɓiranoya ɓe wownoo ɓirande ɓen fop ado mo laamaade. Parce que si julɓe ɓen sonjike ko kanko sonji. Si julɓe ɓen ɓuttinii ko kanko sonji. Ko ɗum mo weltori. Seydina Ali kañum kadi, kan kadi hari ko kanko laami. O ƴetti dongal, o yehi ka maakiti, o soodi dongal mawlanangal. O fokkiti tun, mo fotti o ina jaɓan, adden jaɓana on, adden jaɓana on. Ndaare ɗo kadi Amir al Mu'minin, kanko laami julɓe ɓen fof, o leere ɗo, ko honɗum kan kadi mo jaabi. O inni, "Abul iyali ahaqqu an yahmil." Jooma ɓeynguure nden, ko ɗum ɗo ko ɓeynguure nden a soodana. Ko joom ɓeynguure nden haani rondagol e di rondugol goɗɗo, ko ɓeynguure goɗɗo ñaamata. O jaɓaali goɗɗo jaɓana mo dongal makko ngal. Parce que himo yankini. Haray ko ni sahaaba ɓen kañum wonirno. No wonirɗen fewndo ɗo ni, wallahi, sahaaba ɓen hinaa ni wonirno. Jannga kalima, ma jannga deftere, ma defte ɗiɗi, ma defte tati, ƴetta hoore ma, dewta hoore fof. Ma hikkineɗa e place hun laamu, ƴetta hoore ma, dewta hoore fof. Teddungal ngal jogiɗaa o dewta hoore fof. Watta himɓe ɓen fof kañum ko bee tun wona ka ley koyɗe ma, si wonaa ɗum haray marsaali. Haray ɗum ɗon fof diina jaɓa. Seydina Ali noon, Seydina Ali noon, ɓay jaɓaali goɗɗo jaɓana ɓe donngal maɓɓe ngal, ka ɓe yehi ɓe soodi wo piiji, hari hiɓe jogii kaamil on. Ɓe fonta kaamil on, ɓe janngana mo ɓe soodani on oo ɗoo aaya. "Tilka daarul aakhira naj'aluha lilladhina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada." Ka ɓe yehi ɓe soodi wo, ɓe janngana on tigi oo ɗoo aaya. Wondema saare laahara nden, aljanna on, Jannatul Firdaus, Jannatul Na'im, ɗii ko ko naneten ɗoo fow fii aljanna e ko woni ton e huurul layni, e gollayɓe ton, e wa akwaabin, wa zarabiyyu, e ko naneten fii mum fow. Piiji fotuɗi ko woni ka aljanna, ɗum ɗoo wonani wonande himɓe ɓe faalaaka townintinaare ɓen ka leydi e bonnoowo. Seydina Ali anndintinana kala ɗuma fii anndingol jamaa on, awa teddinaaɗo yo wattu très attention ta teddungal ngal wonu sabu on naatoya jahim. Taw naatiro e hiite ɗum. Seydina Salman Al Farisi, oo ɗoo kañum kadi, hari ko kanko woni gouverneur e saare, o Seydina Salman Al Farisi. Ñande goo, yimɓe ɓen feƴƴi, tawi on gouverneur jo no addi ko wayi wa ndobbo, no wuuga. Ko kanko le laami. Ɓe inni, "La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah." Ko laami yiɗa gollirane, habbo men yaa men nulana. Kaari kaari ara gollane ɗum ɗo. Jentoɗen ɗo kadi Salman Al Farisi, Seydina Salman. Ɓe maaki wondema hari hiɓe mari gollayɓe. Ɓe nuli golloowo on, golle goo no heddii. Ko ɓe woni e gollande ɗee golle ɗe ɓe woni e gollude ɗoo, ko fii wota ɓe innu kadi mo golloowo maɓɓe yo gollu on golla golleeji ɗiɗi, hara kamɓe ɓe gollaali hay e gooto. Seydina Salman. E hoore le ka buuɗi gouverneur on wona itteede, o yoɓee. Kono Seydina Salmana jaɓaali gollingol golloowo mum on piiji ɗiɗi, hara kamɓe ɓe gollaali golle gooto. Haray hiɗen lannitora qissa Abdullahi ibnu Salam. Oo ɗoo kañum kadi o rondino, o yawno ka maakiti. Hiɗen anndi oo ɗoo ko juif jo silmi. Qissa o juif jo ɗoo, hari himo teddinaa e nder leydi Madina ndin haa. Kala ko Alqur'aana on haalunoo ado yo silmu, ko kanko ɓe lanndoytonoo. Ñande mo silmu, on tuma, ñande mo silmunoo, julɓe ɓen sorti, julɓe goo sorti yehi lanndii juif ɓe ɓen. Ɓe inni, "Ene, ko honɗum wi'oton e Abdullahi bun Salam?" Ɓe inni, "Moƴƴuɗo ɓuraa on e nder leydi Madina ndin ɗoo, menen juif ɓe ɓen." Ɓe inni, "Awa hannde o silmi." Ɓe inni, "Bonɗo ɓuraa mo." Anndingol jokkuɗo mbeleeɗe. Mbeleeɗe ɗen, ko honto addata goɗɗo? O yi'a goonga on, o suuɗa mo. O jaabii ko on ɓuri hulde Alla e hakkunde maɓɓe. Ɓe inni o silmi tun, ɓe inni ko kanko ɓuri bonde. Ko jikko, ko njelo jogii sifa ɗen haqqillaaji. Ɓe yii himo rondi donngal moolanaangal leɗɗe. Oo ɗoo. Yimɓe ɓen ɗumanni, ɓe inni, "A alaa an hay e gooto ko a koohoojo e hikka yimɓe maa ɗoo, a alaa hay gooto ko rondano ma." Jentoɗen oo ɗoo kañum kadi ko jaabi. O inni, "Miɗo faalaa ittude ko innetee mawnintinaare e am. Parce que mi nanii Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam hiɓe maaka wondema naatataa ka aljanna jogiiɗo khardal." Ko portoɓe innata kon atome. Atome, jogiiɗo yeru atome mum, ko innetee mawnintinaare naatataa aljanna. O inni ko ɗum waɗi min miɗo teddina, miɗo rondi donngal leɗɗe, ko ittugol kon ko yimɓe ɓen teddini mi ka ɓernde an, holla jamaa on miɗo waywa fow. Parce que o hadiisa mo mi janngi ɗoo no hulɓini, mi ittay min kadi ɗum ɗon yam. اللهم طهر قلوبنا من الكبر واجعلنا من المتواضعين الخاشعين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اللهم ثبت الإيمان في قلوبنا. اللهم ثبت الإيمان في قلوبنا، وحبب إلينا الإيمان، وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا إلا قضيتها يا رب العالمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحانك ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. Alhamdulillah. Haray en yetti Allah subhanahu wa ta'ala newnanɗo en heɗitagol nden ɗo yewtere. Haray hiɗen jarni ceernooɓe waɗanɓe en yewtere nden. Nden ɗo yewtere taaliq hatonjinaa e mayre. Haray ɓen ɗo ceernooɓe on fof hiɗon anndi, hiɗon humpitiiɓe. Ko ceernooɓe men tedduɓe, ko Italie ɓe woni, ko hannde ɓe seeni ɗo fii e wallindiri e nden ɗo yewtere. Haray ɗe waɗi, hiɗen tori Allah subhanahu wa ta'ala sifa ɓen ɗo e heewu ka juulirɗe men e ka fotteten ɗon. Haray, alhamdulillah, ɓe yewti en ɗo fii yewtere nde marɗen important e mum enen e o zaman mo wonɗen fewndo ɗo. Ɓe yewti en e mum. Haray, inchallah, kadi avant taw hiɗen fuɗɗaade seeɗa yewtereeji konnguɗi seeɗa. Haray lande ɗen fuɗɗete jooni winndeede, haray ko Daawuda woni, Ceerno Daawuda woni e winndande ɗo lande ɗen, inchallah. Hiɓe immaade, ɓe immo ɓe jinda jooni, kala manni marɓe lande, ɓe winndana en lande ɗen. Haray ɓe yewti en ɗo no tawa e ko yimɓe woni bunngirde, ilandema e sonnaaɓe ka cuuɗi walla e worɓe, si Allah okkiima neema, okkiima kaydi, ka nder suudu ma, inna an ko Allah okkuma ɗum ɗo, ronkaari yettirde Allah subhanahu wa ta'ala e mum. Ɓe haalani en e aaya mo Allah inni e Suratul Ibrahim, "Alam tara ila alladhina baddalu ni'matallahi kufran wa ahallu qawmahum daral bawar. Jahannamu yaslawnaha fa bi'sal qarar." No woodi heewɓe ɓe annduɗon, en fof hiɗen anndi ko honno Allah newnirani en haa arɗen e ɗe leyɗe. En ari kulla shay, neemaaji fof Allah waɗani en e mum. Tawa noon yimɓe ɓen ko yo ƴettu ɗin neemaaji Allah subhanahu wa ta'ala, ɗi Allah neemini ɓe ka cuuɗi maɓɓe, tawa ko ɓe yettu nun Allah, kamɓe e ɓe ɓe wondi ɓen ka cuuɗi, ɓe ƴetta ɗum, ɓe waɗa yeddir ɗum Allah subhanahu wa ta'ala. Ɓe adda fitnaaji ka hoore suudu, ka nder suudu tun, sabu ko Allah okki ɓe neemaaji, joddiiji e ko wona, ɓe ƴetta ɗum, ɓe yeddira Allah subhanahu wa ta'ala. Allah haalani en fii maɓɓe, ko honɗum woni fii maɓɓe ka hoore leydi ɗo. Yo Allah dandu en jeheede e maɓɓe. Ɓe haalani en kadi ɗo ɗen, kanko fii Rasulu sallallahu alayhi wa sallam. Ɓe inni, on anndi Nelaaɗo meɗen Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam e sahaaba no ɓe wuurirno e Abi Bakrin e Umar e Usmaanu e Ali e woɓɓe goo kadi ɓe ɓe sifani en fii mum. Rasulu sallallahu alayhi wa sallam, ɓe haalani en ko honno ɓe wonno yimɓe yankiniiɓe, ɓe yankinani e hoore mofte maɓɓe ɗe. Haray kadi suddiiɓe ɓen toon, si no woodi kadi, haray no woodi to woɓɓe kadi yo winndan ɓe toon lande ɗen, inchallah, ɓe honkay ka damal ɗon, ɓe jonna goɗɗo si ɓe gayni winndude. Rasulu sallallahu alayhi wa sallam e yankinaare maɓɓe kamɓe sallallahu alayhi wa sallam, ɗon anndi Abi Bakrin Siddiq, mo ɓe haalani en haala mum, e Umar, Umaru, ñande goo kanko Umar o wullitino e Ali ka Rasulu sallallahu alayhi wa sallam. O ari o tawi Nelaaɗo, o inni ko ayyo Nelaaɗo, Aliyu dey o alaa lan hiwraade, si men fotti o fontataa junngo makko o salminan mi. Mi anndaa ko honɗum, wonii jooni balɗe tati. Jooni noon ɓaari mi tawi wonii balɗe tati, mi aray, mi daro, o hewta, o salminan mi, kono o fontataa junngo o jonnan mi. Ko min tun fontata junngo jonna mo. Lanndano lan mo ko honɗum woni ko mi waɗi. On tuma Nelaaɗo noddi Ali, o inni ko ayyo Ali, ko honɗum Umaru inni lan a alaa mo hiwraade, wo si on fotti a fontataa junngo maa ngon hiwroɗaa mo. On tuma Ali inni, ya Rasulallah, sami'tu annaka taqul, man bada'a bi akhihi bis-salam, bana Allahu lahu baytan fil janna. Fa ana uhibbu Umaru fillah. Mi nani hiɗa in, Kala man ni adiiɗo funti junngo, jonni musiɗɗo mum, hawri a funti, a hewrike ma funti junngo, a jonni mo, Allahu mahante galle ka aljanna. O inni min noon miɗo yiɗiri Umaru fii Allah, ko mi faala yo kanko yo ado o fonta junngo ngon o jonnanmi, fii yo Allah mahan mo galle ɗen ka aljanna. Ko ta mi ado junngo an ngo mi fonta mo, mi fonta ngo mi jonna mo, haa mi ƴetta mo nden huɓeere, miɗo yiɗiri mo fii Allah. Ko nden ñande Rasulu sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki, "Sab'atun yazilluhumullahu fi zillihi yawma la zilla illa zillu." No tawa e mum, "Rajulani tahabbani fillahi wajtama'a alayhi wa tafarraqa alayhi." Ɓen ɗo sahabaɓe ɓe Allah yiɗi, wonduɓe e Rasulu sallallahu alaihi wasallam, ɓe haalani en ko honno Nelaaɗo wawno e jikku makko kanko Nelaaɗo. Ñande goo goɗɗo arno tawi Rasulu sallallahu alaihi wasallam Makka, Madina. Himo iwiri Makka, o fotti e Umar, o inni, Umar inni mo, "Honto wonɗa yaade?" O inni, "Wargol Rasul Muhammad." Umaru nangi mo ka dolokke makko. O ari haa o tawi Nelaaɗo no jooɗodi e sahaba, o inni, "On ɗo wo ko wargol ma o ari, hino mo ɗo." On tuma Nelaaɗo inni, "Accutu mo Umaru ka dolokke." Umaru acciti mo. Nelaaɗo inni, "E, on okkorii mo ñaametee? On okkorii mo ndiyam?" Kisan Umaru inni, "Ya Rasulullah, laysa indahu lana al-ghada'a wala as-sarab." O alanaa ka amen ɗo, min alanaa mo ka amen ɗo ñaametee, wonaa ndiyam. Kisan Nelaaɗo noddi Ali. Inni, "Ali, yehi addanoyaa mi miran hun e ɓiraaɗan kosan." Aliyu yehi addoyi miran hun ɓiraaɗan haa gayni, jonni mo, inni, "Yaru." O ƴetti ɓiraaɗan ɗan, o yari haa o gayni. Nelaaɗo inni mo, "An seedoto, ashhadu an la ilaha illa Allah wa anni rasulullah." O inni, "Mi seedataako de. Mi seedataako. Kono noon mi hooti, jooni mi anndi mi waawataa ma warde, mi hootay. Kono mi naatataa l'islam." Umaru inni, "Miɗo habbii nde Nelaaɗo yamirta men yo men yanu e daande makko." On tuma Nelaaɗo inni, "Pottee ka laawol." Nelaaɗo ƴetti mo, fiili, inni, "Yee mi ɗowta ma, mi holla ma laawol ngol ka yaha." O inni, "Si ko an ɗowtatammi, mi yahataa. A accitay la mi rewa e hakkunde maɓɓe, ko ɗon mi rewata mi yaha." Nelaaɗo acciti mo, o inni, "Accitee mo o yaha." Nelaaɗo acciti mo, o yahi haa o yalti, wonoyi haa o yiltiti. O ari o tawi Rasulu sallallahu alaihi wasallam no jooɗi. O inni, "Ashhadu an la ilaha illa Allah wa annaka rasulullah." Kisan Nelaaɗo inni, "E, ko hayno naata fewndo ko mi innu ma ya a naato?" O inni, "Wallahi, Nelaaɗo, si mi naatuno fewndo on tuma ɓe innayno ko kulol, ko fii wota ɓe innu ko kulol maɓɓe waɗi haa mi naati l'islam." O inni, "Nde mi arno ɗo landiɗa tawa si mi heɓi ko mi ñaama e ko mi yara, ko on tuma Allah yaltinin mi ɓernde, mi waɗi naadi giggol ka ɓernde am. On tuma mi ƴetti décision, mi seedike ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah. Nde addanɗa mi ɓiraaɗan ɗan mi yari, mi weltori sabu ko mi jaɓi huunde ko e juuɗe ma, mi jaɓi, mi nafi, mi ñaami." O inni, "Kono mi huli, mi wonaa ko wata mi seedo ɗo ɗum tun, ɓe inna ɓaari haray ɓe dari, ko fii ko waɗanɗa mi kon, ko ɗum takki haa mi naati l'islam. Jooni noon, walla si mi seedike ɗon, ɓe inna kamɓe mi hulɓe, ko ɗum woni ko naadi mi l'islam." Wallahi, ko ɗum wonno jikku Rasulu sallallahu alaihi wasallam. Haa Allah inni mo, "Innaka la ala khuluqin azim." On ɗo Rasulu sallallahu alaihi wasallam, e ɓe wondi, ɓe haalani en haala Abi Bakr, ko kamɓe wonno ko ɓiranayno, maana e fewndo avant Abu Bakr wonde khilaafa. Abu Bakr Siddiq, mo annduɗon ko on tun Allah subhanahu wa ta'ala nuli ka hoore leydi ɗo. Inni Jibril, yahu inna Abu Bakr, yahu inna Nelaaɗo, yo yottin e Abu Bakr, miɗo hiwro mo. Hay gooto alaa mo Allah hiwri ka hoore leydi ɗo, sona yimɓe ɗiɗo, Abi Bakrin Siddiq wa Khadija. Nde Jibril ari haalani Nelaaɗo Rasulu sallallahu alaihi wasallam, Nelaaɗo ari ka Abi Bakr, tawi Abu Bakrin Siddiq, inni, "Ya Aba Bakr, ana radin anka, wa hal anta radin anillah?" Abu Bakr, min de hiɗa welammi. Est-ce que an kadi Allah hiɗa yiɗi Allah? On tuma Abu Bakr, ko honɗum o inni? Ko hayyo Nelaaɗo, ko honɗum haɗi Allah welammi? Ko honɗum haɗi mi yiɗa Allah? Wa ana atamanna ridaa. Miɗo yiɗi maleede. Kayfa la arda anillah? O inni, "Wallazi ba'asaka bil haqq." Ko ayyo Muhammad, mi wondiri on nulɗo ma e goonga. Si koyngal an ñaamal ngal naati aljanna, nanal ngal naataali aljanna, mi hoolaaki mi naatay aljanna. On ɗon mo tawa mo Nelaaɗo ndaari, inni ko ayyo Abu Bakr, no jeeya e mofte an ɗen, 70,000 min ummati sayadkhuluna aljannata bi ghayri hisab. On tuma Nelaaɗo maaki, "Atadruna ma huwa ra'isu ala haula'i sayadkhuluna aljannata bi ghayri hisab?" Qala, "Innahu Abu Bakr." Ko o woni Abubakar. Awwalu man yadkhuluna aljannata bi ghayri hisab. On ɗo o inni kanko, est-ce que kanko, koyngal makko ñaamal ngal naati ka aljanna, nanal ngal naataali, o hoolaaki o naati aljanna. Haa kanko Abi Bakrin Siddiq, no woodi ka o tori e du'a o makko, mo fof hiɗen anndi mo. O inni, "Allah, hiɗa anndi koy mi hannda e aljannatul firdausil aala. Miɗo anndi mi heɓata toon place, mi hannda e toon, no woodi ɓurɓe lan toon. Est-ce que mi heɓay ber ka mi wallina ber cuɓal ka nder galleeji, ka nder aljanna ma? Mi heɓay tun ka mi waɗa place ka nder aljanna, ka mi heɓiri toon, yo mi heɓu tun ka aljanna." No foti e yimɓe miijiiɓe fewndo fii kuɓeeje. Ɓe haalani no yimɓe heɓa kuɓeeje, miiji no heɓirta suudu e ko wona, no miiji ɗin ɗon cuuɗi, si heɓay ɗi, est-ce que tawa ɓe annda ɓe heɓay galle, est-ce que ɓe heɓi galle ka aljanna? Wallahi, ɓen ɗo sahabatul kiram, ko wonno jikku maɓɓe ko yondinaare e yankinaare fii aljanna. Mo ɓe yiwno woy ɓe waɗi on no ɓuri ɓe, ɓe felliti on no ɓuri ɓe. Abubakar ko o fuɗɗorayno khutuba, ko inna, "Wallahi mi woniraali yeeso mon wati no ɓuri on. Woni mi woniraali yeeso mon wati no ɓuri on. Annde onon ɗo, si mi jippike kala manni ko mi faalaaɗo ka mi place ka mi woni ɗo, si mi jippike yo aro landola mi jonnay mo place o." O inni on ɗo Abubakar, o inni kanko, honɗum woni jikku makko, kanko wonayno ko ɓiranaynooɓe ronkuɓe, mawɓe nayeeɓe ko wona. Jooni ɓe ni ɓaari Abubakar lontike, jooni men alaa ɓiranoowo men. Ndaaree ko o lonti, ɗum e koola o immotono jemma o yaha o ɗaɓɓitana ɓen ɓe o gollanayno, o gollana ɓe. Kanko Abubakar, hiɗen anndi qissa makko kanko e Umaru. Umaru e fewndo ko lonti o jinduno haa o tawi suudu. Ɓe annduɗaa ko mawɗo nayeejo, o yino huɓɓi yiite. O ari o naati ka suudu, o inni, "An ko honɗum joƴƴi ma ɗo an tun?" O inni, "Mi alaa, ko ɓiɗɗo gooto mi marno, on ɓiɗɗo maayi e fewndo Nelaaɗo sahaaba, e fewndo ko ɓe waɗayno jihaadi, jooni non ko min tun wondi, alaa gollanoowo lan." Umaru inni, "Jooni ko min gollanay ma. Wota ɗaɓɓu hay gooto gollanoowo ma ko wonaa min." On tuma Abu Umar golli ɗo ñande goo, Umar ari tawi nden ñande ton no defa, no waɗa ñaameteeji fow. Umar inni, "E, mi innaano ma wota ƴettu goɗɗo." O inni, "Ko goɗɗo ari naati ɗo golli, mi anndaa ko hombo, o golli, o yalti." On tuma Umar ari nde ñande kadi tawri non, on tuma Umar inni, "Mi ndaaray ko hombo woni waɗde ɗum ɗo." Umar nden ñande o ari o suuɗi sera e jaka Abubakar ko avant juulo geeƴe ɗen, salmina tun geeƴe ɗen, o immo o ara. Abubakar ari naati ka nder suudu, waɗi, wuppi, looti, defi, jonni, o yaha gayni, fokkiti yaltugol hoota ɗaanoyo. Umaru yalti ari tawi mo, tawi mo mbuumi, salmini mo, inni, "Ko an hombo ni?" O itti o tawi ko Abubakar. O inni, "E Khalifa Rasulullah, ko an jettilan ko kam yii nde moƴƴere ɗo?" O inni, "Wallahi mi meeɗa adaade Abubakar e moƴƴere, so na Abubakar aditoto lan e nden moƴƴere." Umar ibn al-Khattab hakama al-muslimina 10 sanawat wa 6 ashhur wa 6 ayyam. Duuɓi 10 e lebbi 6 e balɗe 6, Umar ko khalifa. Kono ko honɗum o inni ko maayata? O inni, "Wallahi mi heɓaali hewtitaaki Abubakar jemma gooto mo o gollani Allah, wonaa ñallal gootal." On ɗo Umar ɓe haalani haala makko, ko honɗum wonno jikkuli maɓɓe. Umar ibn al-Khattab, mo Nelaaɗo inni, "Awwalu man ya'khuzu kitabahu bi yaminihi yawma al-qiyama." Si tagoore nden fof daroyke yawmal qiyama, innama deftere golle nden no arde, moƴƴereeji ɗin, si ardii ka ñaama ko ka aljanna, si ardii ka nano ko ka yiite, ko Umaru adoto hendaade. Kono Umaru honɗum o inni? "Law nada munadi yawmal qiyama, kullu nnasa yadkhuluna aljannata illa wahidun, akhaifu an akuna ana zalika alwahid." O inni si noddoyaama yawmal qiyama, innama yimɓe ɓen fof naata e aljanna si wonaa gooto, miɗo huli wota tawi hara ko mi woni on gooto mo naata aljanna. Ɓe woni sahaba wondunooɓe e Rasulu sallallahu alaihi wasallam. Ɓe haalani en ɗo ɗen kadi fii hombo on ɗo Ali radiyallahu anhu. Ali, si wonno goɗɗo ene heewi e yimɓe innayɓe tawa no hersi, Umar o mo haalɗen ɗo e Abubakar, woɓɓe innay goonga ko ɓe inni kon hara no hersi ƴawgol e welooji walla e goɗɗum goo. Eɗon anndi ko Umar uddidi Masjid al Qudus. Ñande o udditayno Masjid al Qudus, o ƴettu ngelooba makko mban, o fecci mba taw pecce tati. O waɗɗo miniti 15 misal. O jippo ina mbindaande makko yo waɗɗo miniti 15 walla gollanoowo mo on. On ɗon si jippike o inna kan kadi yo ɓe acci mba mba fowto minti 15. Ɓe ari haa fewndo ka gollanoowo mo on ka waɗɗotoo ɗon, tawi ko on heure ɗon ko heure ka e ley ƴibbehi, ƴibbehi kin fof no woni, maanaa no ñoli, ɗon anndi ƴibbe si ɗumannike haray no ñoli. On tuma honɗum gollanoowo mo on inni Umar ko an waɗɗoto ɓaari woɓɓe no habbi en wota a ƴaw, wota mi waɗɗo an ukkoɗaa ɗo ƴibbeeje ɗen nannga ma koyɗe ɗen e paɗe ɗen, hara tedduɓe no habbi ma. Umar inni mi ƴettataa haqqe ma on. O inni ko a waɗɗotoo min, min ɗowa ngelooba mban. Ɓe gerdi haa Umar inni mi ƴawataa. Umar ukki ka nder ƴibbeeje no ɗowa ngelooba mban, kisan Abdurrahman ibn Awf haynii mo. Inni, e, ya amiral mu'minin, akhudu bittini bi qadamayk, wa anta amiruna. Ko yo Umar, a ƴettay koyɗe maa ɗen ukkoɗaa ka nder ƴibbeeje, ko a woni imaamu amen on, ko a woni hooreejo amen ɗum. Umar ndaari mo, inni, ko ayyo Abdullah, wallahi si wonaa an wowluno ɗum ɗo, mi piirtino junngo ma, junngo an ngon. O inni, kunna azilla. Min wonno ko min yimɓe hoyɓe. Fa azzana Allahu lana bil Islam. Allahu teddiniri men Islam. Fa in ittakhazta al izzata bi khayri al Islam, adallana Allah. Sa ƴetti teddungal, ko wonaa l'Islam, Allahu hoynoyte. O inni menen hari ko min yimɓe hoynooɓe. Allah teddiniri men l'Islam. Ko ɗum noon hannde fewndo ɗo, kala mani teddinirɗo ma fii goɗɗum hawrinaa l'Islam, habbo. Ɓe haalani en ko honɗum woɓɓe innay ɗo, sa waɗani ɗo goɗɗo hawri janngo o waɗano yaali ma. Inno ya, e ndaari kaari bonni moƴƴere. Allah inni a yeddi e Qur'aana. Allah daali, "Hal jazaa'ul ihsani illa al ihsan?" Est-ce que moƴƴere yoɓata sona moƴƴere? Allah yoɓata moƴƴere si wona moƴƴere. Haray aw nandintinike Fir'aun. Fir'auna nde Muusa yiltitino e makko, inni mo, "An arsil ma'ana bani Israil." Accu to wondude amen bani Israila. Ko honɗum Fir'auna innuno? Inni o, e, "Alam nurabbika fina walidan? Wa labista fina min umrika sinin? Wa fa'alta fa'lataka allati fa'alta wa anta min al-kafirin?" Woni, est-ce que amen ne anuma ɗo wonɗa ka amen duuɓi duuɓi? Min waɗuma kulla sey. Waɗɗa ngala gollal ma ngal gollunoɗa. Haray wallahi eɗen tori Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah faamin en diina men kan. Wallahi yankinanaade yimɓe ɓen e yankinanagol Allah subhanahu wa ta'ala ko ɗum ɗon ɓuri haanude e kala ko du'a waɗeede. Ɓe haalni haala Ali e Salman al-Farisi, e raɓɓitoray ɗon Ali e Salman al-Farisi. Eɗon anndi Ali ñande goo nawnuno sonna makko, ɗum ko Fatima. Ɓaari o nawni, o inni ko, "Ayyo Ali, min de miɗo nawni, miɗo faala rummaani." Ali ndaari ka suudu mum fof, tawi alaa hay fus sona mbuuɗu wootu. No foti hannde e men mbuuɗi ko marɗen ɗum fof, ara eɗen inna, e enen eɗen tampi, en anndaa ko honɗum. Aliyu ƴetti ngun mbuuɗu, yahi toroya, yahi soodoygol rummanaare ka marché. O yahi o soodi rummanaare, o ari o tawi goɗɗo ka laawol nawnuɗo kadi miskiin. O inni, "Aliyu, miɗo nawni, miɗo faala rummanaare." Aliyu ndaari dey tawi o ko miskiino, alaa hay fus ko nawnuɗo. O annditi aaya Qur'aana ka Allah inni, "Wa amma sa'ila fala tanhar, wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis." O inni, e on ɗo dey, maana ko nawnuɗo, ko miskiino. Ali honɗum waɗi? O fecci rummanaare nden pecce ɗiɗi. O ƴetti fecco, o jonni mo, o ƴetti ngoya fecco, o naɓi, o jonnani sonna makko. Seeɗa Fatima lanndoo mo, honto ngoya fecco woni? Kisan o inni, mi ƴettuno, mi tawi miskiino ka laawol, mi senndi, mi ƴetti ɗuma, mi jonni mo, jooni ko ɗum ɗo lutti. O inni, yo Allahu yoɓe. Ɓooyaali seeɗa, Salmanul Farisi ari honki damal Aliyu. On tuma Ali inni, "Mani taariqi?" Koni ko hombo woni honkuɗo? O inni, "Salman." Salman ari naati, o inni, "Hino ɗo Nelaaɗo no jonni lan tis'a rummanaat." Mo jonni lan rummanaaje jeenay. Wooyi, imo addana an kadi ɗen ɗo, ko ɗen ɗo woni geɓal ma. Aliyu konti ɗe haa gayni. O inni, "Wallahi laysa min indi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Walau kana min indi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam lakana asara." O inni ɗum ɗo wonaa ka Nelaaɗo iwri. Sahabatul kiramu, hiɓe annduno kamɓe ko ɓe golli ko, hiɓe marno yaqiini Allah yoɓay ɓe. Enen non heewi e men sikkayɓe ko wonɗa gollude kon, hiɗa waɗi e ɗiɗi, ko ɗum taki siɗa yiɗi yo yimɓe ɓen jarne. Hiɗa yiɗi yo yimɓe ɓen mante, ti si a hoolaaki o mo wonɗa gollande yoɓete. Yo Allah waɗu en hoolotooɓe, hara ko ko wonɗen gollude Allah subhanahu wa ta'ala yoɓay en. Kisan o inni, wallahi, Nelaaɗo Allah inni, "Man jaa bil hasanati falahu asharatu amsaliha." Kala man ni adduɗo moƴƴere wootere, o heɓay 10. O woni Nelaaɗo on ko ɗum watta, Nelaaɗo on ɗuytata, si ko kanko jonnayno ma ko 10. Salmanul Farisi inni, wallahi, Aliyu ko 10 Nelaaɗo jonni lan. Mi suuɗu ndeya, mi anndi ko goɗɗum waɗɗa, ko ɗum woni ko Allah yoɓu ma. Mi suuɗi ndeya, mi ndaaru, ya haalanan ko honɗum woni ko golluɗa haa Allah yoɓu ma. Wallahi, yaafo ɗon, ceernooɓe heewɓe no ɗum toriiɓe yaafoye ko woni sonkude e hoore maɓɓe kon. Wallahi, nden ɗo yewte ko ɓen ɗo yewti ɗo, mi waawata waɗde ɗum yewtere hay e fus. Haray eɗen tori Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah faamin en diina men kan. Haray hiɗen daraade ɗo.